Assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗo komin arnoɓe hannde salminde juurade wisidde juma padalal o ari ha ɗo de banda ɓen o yooɗi no feewi kadi feewi so Allah golle ɗe ne feewi ne ndewi lawol eyi banggue nder ga kam ko karoje tan e ko wayi noon ala fof ɗo peinture woni hen eyi vraiment yooɗi eyi juma o gollama no feewi eyi vraiment yooɗi gollama no feewi o gollama ka wiyete ko yo Allah yettin ɗo kaalis naati ɗo de kaalis waɗama ɗo no feewi kaalis kewɗo waɗama ɗo départ makka maçon ɓe haalde tan ko 26 ujunere pour mango tan 26 million pour maadi tan 26 million pour maadi e tawi ɗum ne ko début o tan wonno caggal mum ko ari hen ko rewi hen ko guila e karo mum ha e peroŋaji mum ha e fof plombier mum électricité mum ene heewi doole kaɗo mbaɗa andi million ngaji ndewi ɗo de ko Bocar Soule ne wonde ceerno Mansour Sall to Poolel e wondude Oumar Yaya Sarr minen ndewno hannde ɗo wadde visite e yiide kadi no ɗum wayi vraiment kono ham sa daari tan a welto e sa daari tan a welto ene yooɗi kadi golle ɗe ne jaha ha joni masoŋoɓe nen ɗo liggotoɓe fof nen ɗo lampaji kadi qualité mbaɗa hen ventilateur uji ɗi kadi ko qualité moƴƴo waɗa hen vraiment potoji ɗi kadi ne mbaɗi garantie way vraiment ne yaaji ene yooɗi kadi boowal ngal ne yaaji ala ko hedda morgo ne hen jama rewɓe ne hen caali ne hen way caali kine banggue boowal ga mi daroro banggue boowal ga mi filma banggue ndero pour comme jiyam eyyi nen ɗum ɗo kadi ko banggue ndero nen ko jama jooɗka tigui rigui hay o wiyete tan ko yo Allah yettin ha uddite dow jaam jeehi boowal ga mboɗandi filmode manka labde seeɗa caaliki kadi nen ko banggue téléphone o noon way noon way ene waɗi woyndu ene waɗi robinaji mum ene waɗi fof kadi ene jogui espace o ne yaaji eyi espace o ne yaaji ay woyndu ni mboɗata no film o han kadi mi yalti boowal ga koye nangue gonmi ene wawi wasa labtude eyyi so daari juma o kuɓiyel coynotoɗa to guel kanguel woni ko kuɓiyel morgo ngel eyyi ɗum ɗo ko soroji ɗiɗi ɗo ko caaliki vraiment fof boowal ngal fof koko waɗa karo mbaɗa sikkiran kam kadi gasani wonko heddi eyyi ɗo kadi o ga banggue woni jama rewɓe ka oɗo banggue haade min natoyde jama rewɓe to tan ko sooha kono ham tawi to gollen ɗo en ɗum ɗo kadi ko espace vert vraiment fof feewi yooɗi fof feewi yooɗi vraiment ɓurano eyi vraiment min garno ko visite juma ka min jii vraiment komin jii ho kadi ne ɓuuɓi ɓerɗe eyi somin koori France o kadi mamin kalan ɗum France naaɓe kala bannoɗo hen doole mum kadi ɓeydo wadde kadi baɗɗo fof waɗani ko hoore muɗum kala ko neɗɗo waɗi hen waɗani ko hoore muɗum siko ko ɗum ɗa tan neɗɗo wawi waɗande Allah waɗande Allah ko ɗum ɗa tan woni ko neɗɗo wawi kala ko mbaɗanɗa Allah mbaɗanɗa tan ko hoore ma
noon kala bannoɗo hen yo Allah newnan ɗum mo waɗani hen kadi yo Allah hokku ɗum doole e sembe no waɗiri hono seydil wujudi o saabi kono min calmini on min juurima on ko Bocar Soule